Bismillahi rahmani rahim. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko fii janngin men wowu ko kinka adlan pular wonɗen janngo ɗo. Haray no gelorɗon noon ko fii winden adlam wonɗen janngo ɗo. Hino no windi ɗo, winden adlam. Haray ɗum ɗo no holli wonde janngi men kin ɗo ko fii ko honno adlam o windirte. En janngi hankin, en janngi ɗe balɗe ɗo fii masal alifu ngal. Hannde noon haray ko wonɗen janngude ko fii kadi yoga e mase seeɗa wonɗen janngude, sabu haray fewndo ɗo ko fii no mase ɗe windirte wonɗen e janngude. Jooni noon haray hannde ko wonɗen waɗde ko fii no fuɗɗorde masal o ngal. Masal o ngal, ko honno ngal windirte ka adlam ɗo? Haray hingal mari noone ɗiɗi no ngal windirte. E no ɗo noone arano on, ko ni ngal windirte, noone arano on ko ni. O. E no kangal ni. O. On yi'i ja, ɗo waawi juutinde ɗo seeɗa. O. Fillito ngal e hino. O. O. Hino ko ni ngal windirte ka arano. E hino fillito. O. O. Haray kangal ni ka arande konngol ko ni windirta. Ka arande konngol ko ni windirta ngal. Ka arande konngol. En jonna e jooni misal muɗum. Ha? Ka tokkindirgol haray ko ni ngal windirte. Kangal ni kadi. O. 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 Tokkindirgol ko ni wonde, ko ni ngal windirte. Jonnen misal. Misal ɗo, wano sen wi jooni, o on ɗo wiyen jooni wano oɗa. Haray ko ni kono o omo duwa pooɗude. Pooɗugol mon ngol, en wi si ɗa waawi pooɗirde ley ma dow. Ni, wano ni o. On yi, oɗa. Oɗa. On yi, ko ɗum ni. Ha? Haray jonnen kadi misal o ɗo. Wano jooni si en winday wano conci. Si en winday wano conci. Conci. En ɗo. Si en winday wano con. Conci. Ɓe windiren ɗo moƴƴa. Conci. Ma winde wano, windugo jooni wano toori ni, e misal. Eno toori, eno tu on. Toori. On yi toori. Ɗum ɗo kadi haray ko ni windirte, on yi o on. O on ko ni. Noone pooɗugol mon ngol, pooɗugol o on ko nooneeji ɗiɗi. Gootel e noone ɗiɗi. Ko noone gootun kono, kun ɗon kun waawi wontirde ley, kun waawi wontirde dow. On ɗo pooɗaygal ngal o on. Ko ngal ɗo. Ngal ɗo noon, nga waawi wontirde dow, nga waawi wontirde ley. On yi ɗo ko ley ngal wontiri, woni toori. Ɗo kadi oɗa. On yi ɗo toori. Ɗo ko ley ngal wontiri. Ɗo kadi oɗa. Ɗo kadi ko ley ngal wontiri. Ɗa waawi ngal wattirde dow kadi. Wano jooni si en winda jooni wano honno, si en winda jooni wano, si en winda wano ombaalo e misal, no ombaalo pooɗa, ƴetten e misal ndoomi e misal, si en winda jooni wano ndoomi, e hino, miɗen waɗi o on, aren pooɗiren mo dow, ɗen waawi pooɗirde dow. Ndo, ndoomi. On yii. Haray ko ni ɗum ɗo pooɗirte. Haray ko ni ko nga fii e o on. Haray o no hikkini ɗo kadi fii masal gootal accire ni hannde, haray ko hannde ko masal ɗiɗo ne waɗde. En janngude kadi fii masal i ngal. Hino ngal ɗo, i on. Eno ngal ɗo, ngal ɗo ngal satta. Ko noone ɗiɗi fes, ko noone gooto ngal windirte, noone gooto pet ngal mari. Noone gooto ngal mari. Kono noone no toon janɗingol, no toon fanɗingol. Eno ɗo ko ni ngal windirte, no yirɗon ngal ɗo ni. Ka fanɗingol waɗira ni, kadi aɗa fanɗina waɗa on noone ɗon, kono aɗa fanɗi. On yii. Ko on de say ngal janɗinte, eno ɗo, in ɗo ko janɗingol, wano misal, ngal janɗi ɗo. Ka fanɗingol ɗo, ino ɗo. Jooni, jonne misal ɗo. Wano misal jooni, immagol. Ɗon a janɗinay mo, ɓaa ko fuɗɗorde konngol o ari. Im, ino ɗo, im. Wala ciddal ngal, ɓaaray ko mo ɗiɗi ko imma. Immagol. E misal, imma. En ɗo immagol. Ara en ɗo no immagol windirte ni. Windirte non, on yii. Ara en ɗo no immagol windirte, immagol, ko ni. Jooni ka tokkindirgol, so tawi ko tokkindirgol, hara ɗon o fanɗa. Jooni misal ɗo, wano so winda jooni wano tiinde. Eyino? Wano tii, wattane ila e darto moƴƴa. Haray mo wondi nafoore. Tiinde. On yii. Tiinde haray ko ni. Tiinde. Tiinde. Haray ko ni windirta. Tiinde. Haray ko ni gerata. Haray ɗo ko ni o tigi gerata fii winndugol no tiinde ko ni. Jooni winnde wano diina. Wano jooni winndugol wano diina kadi. E hino. Waɗa daali on. Waɗa i on. Waɗa i on woni dii. Waɗa nuunu on. Masa mo a. Woni diina. Diina. Eno ɗo, haray hannde en ari haa ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.